Kitaabu 11, baabu 14, darsu 2, ka Mulakhasul Fiqh. Alhalatul khamisa. Alhaali jowaɓo on, an tastawi ko nde lahu, ko nde fonnante mo, almuqasamatu ko sendete kon, wa sudusul mal e jeegaɓal jawdi ndi. Wa yakunan, e ɗin ɗiɗi laato ahazan lahu, hara ko ɗi woni geɓal makko ngal, min sulusil baqi, immorde di tataɓal heddingal ngal. Wa misal zalika, misal ɗum ɗon ngal kadi. Zawjun, mayɗo on acca moodi, wa jaddatun e pati, wa jaddun e mama soro, wa akhun e bengotojo goto, ma ɗo yumma goto, bengoto goto. Mimma kana immorde kon ko laati fihi e muɗum alfardu geɓal qadra sulusain e mbere tataɓe ɗiɗi. Wa kana laatano, laato almawjudu wodaɓe min al ikhwa immorde e nene goto ɓe mislahu yeru makko. Wa wajhun istiwa'in haray ɗon ko bangal fonnugol almuqasamata sendore nde wa sudusu e jeegaɓal ngal. Anna baaqi wonde ko heddi kon baada nisfi zawji ɓaawo feccere moodi on toujours, wa sudusul jaddati e tat e jeegaɓal pati on isnani haray ko geɓe ɗiɗi. Alal jaddi wodana mama soro on hande kadi wal akh e ɓe gotoɓe. Falil jaddi haray pat mama soro on ƴettay wahidun gotum bil muqasama sabu sendugol ngol. Aw li kawnihi ma latagol muɗum as-sudusu jeegaɓal. Walil akh wodana ɓe gotojo on wahidun gotum. Wa huwa ɗum, wa hadhihi suratiha. E hino ɗo kadi mbaadi muɗum ndi ɓe waɗi ɗon. E ko ɗum woni ɗin ciifi ɗi yiwɗon ɗon, ɓe waɗi ɗon zawjun, ɓe waɗi ɗon jaddatun, ɓe waɗi ɗon jaddun, ɓe waɗi ɗon akhawan. Alhalatu sadisa, mbaadi alhaali jeegaɓo on, an yastawi lahu, ko nde ɗum fonnante jawdi ndin, sudusul mali jeegaɓal jawdi ndin, wa sudusul baqi e tataɓal sakkitoral ngal. Wa misal hu, misal muɗum on, zawjun ko moodi, wa jaddun e mama soro, wa salasatu ikhwa e nene gotoɓe tato. Mimma kana immorde kon ko laate fiye muɗum alfardu geɓal qadra nisfi e mbere feccere. Wa kanat laato al ikhwa, ko ɗum woni nene goto ɓen akthara raɓe ɓuri ɗurde min mislayhi yeru maɓɓe laabi ɗiɗi. Wa wajhu haray ko bangal istiwa'i sudusi fonnugol jeega bangal wa sulusul baqi e tataɓal sakkitoral ngal. Annal baqi wonde ko heddi ko mbaada nisfi zawji toujours ɓaawo feccere moodi on ittama an nisful akhar haray feccere sakkitinde nden. Alal jaddi haray nden ko nde, ko wodani nden ko mama soro on wal ikhwati salasa e nene goto ɓen tato. Fa sulusu jeega bangal qadra sulusul baqi ko waɗete ɗum embere tataɓal sakkitoral ngal. Lakinna koni tun laysa lil baqi haray latanaki ko heddi kon sulusul tataɓal sahihin sellungal. Fa tudrabu waɗete makhraja sulusu yaltinirgol tataɓal ngal salasatan waɗa tatiji tati. Sulusu salasatun tatiji tati fi asli mas'ala, ka lasli mas'ala ho waɗum isnani ko ɗiɗi, tabluhu kono wawata timmude sittatun jeego. Isnani ko ɗiɗiji ɗiɗiji ha timma laabi tati. Tabluhu ko ɗum timmata sittatun jeego. Lizawji wodana moodi on min asliha feccere lasli mu on. Wahidun gotum fi salasatin bi salasatin e nder tataɓe tatije ɗen. E nder tataɓal tatije ɗen. Fi salasatun bi salasatin. E nder tataɓal tatije ɗen. Mama, ko ɗum woni moodi on ƴetta gotum ɗon. Yabqa heddo salasatun tatije ɗiɗi. Lil jaddi wodana mama soro min ha e majje wahidun tataɓal gotal. Wa huwa sulusul baqi ko ɗum tataɓal sakkitoral ngal. Wa yastawi fota sudusul kullu jeegaɓal hedditiɓe fo. Walil ikhwa wodana ko ɗum woni nene goto ɓe isnani ɗiɗi wa ru'usuhum ta non ko e maɓɓe ɗen salasatun ko tati. La tunqasamu ɗum ɗon sendotako e wata, la tanqasimu wata bayan ɗum ɗon wawata ko sendade ɓangino. Fa nadribu haray en waɗay e masihul mas'ala ko selli kon e mas'ala on sittatun jeego fi ru'usil ikhwati salasatun e nder ko'e bengotoɓe ɓen tato. Fa tablughu wawa timmude 18, 18. Lizawji, haray no wodani modi bo min hay ɗum ɗon salasatun tati fi salasatin bi tis'in e nder tataɓe jeeɗiɗiwal ngal, e nder tataɓe jeenayaɓal ngal. Walil jaddi wodana mama soron wahidan gotum fi salasatin bi salasatin e nder tataɓal tatije ɗen. Walil ikhwa wodana bengoto ɓen isnani ɗiɗi fi salasatin bi sittin e nder tataɓal jeegaɓal ngal. Likulli wahidin wodana goto kala e maɓɓe isnani ɗiɗi. Wa hadihi suratuha, e hino ɗo ko mbadi muɗum ndinni, ley ɗon kadi ɓe waɗi ɗon zawjun, ɓe waɗi jaddun, ɓe waɗi salasata ikhwa. Al halatu sabi'a, al hali jeɗɗaɓon an yastawi kon lahu ko nde fotanta ɗum salasatu umurun, fiyakuji tati. Al muqasama, sendore nden, wa sulusul baqi, e tataɓal heddingal ngal. Wa sulusul mal, jeegaɓal yawdi ndi, misal dhalika ko sifani. Zawjun, modi wa jaddun, e mama soro wa khawan, e musidɓe ɗiɗo. Mimma kana al fardu, immorde ko laati ko ngeɓal ngal fihi e muɗum qadra nisf ko e mbere feccere. Wa kana laato al ikhwatu, musidɓe ɓe mislayhi ko yeru muɗum. Wa wajhu, haray bangal ngal istiwa'ul umur ko fonnugol fiyakuji ɗi, as-salasati tati. Annal baqi wonde ko hedditi ko mbaada nisfi zawji ɓaawo feccere modi on huwa nisful akhar, ko ɗum woni feccere sakkitorde nde. Alal jaddi wala khawain, haray ɗum ɗon ko woɗanta ko mama soro on e bengo to ɓen ɗiɗo. Fa sulusul baqi, tataɓal sakkitoral ngal wal muqasama e eɓɓugol ngol qiiso senda wa sulusu e jeegaɓal ngal mutasawiyatun, haray ko fotay ɗum. Lakinna koni tun la sulusu, tataɓal alana lil baqi e ko heddi kon sahihun ko selli. Fa nadribu en waɗay haray hande kadi makharaja sulusu, yaltinir ɗum tataɓal ngal salasatan pecce tati. Fi aslil mas'ala, e nder lasili mas'ala on isnayni ɗiɗi ɗiɗi. Tabulak kono wawa timmude sittatun jeego. Tatiji ɗiɗi, haray ɗum ko jeego wonata. Li zawji wodana modi on min asliha, e lasili muɗum on wahidun gotum fi salasatin bi salasatin e nder tataɓal tatiye ɗen. Yabqa salasa, heddo tataɓal lil jaddi wonande mama soro on min ha e muɗum wahidun gotum bi kulli halin e kala alhaali on. No warri wo, mama soro on haray ƴettay tataɓal. Ƴettay gotum. Wa yabqa heddo isnani ɗiɗi lil akhawayni wonande musidɓe ɓen ɗiɗo li kulli wahidin wahidan. Goto kala e maɓɓe ƴetta gotum. Wa hadihi suratuha haray no yirɗen ni kadi ley ɗo ko ɗum ɗo kadi woni mbaadi mun ndi. Ɓe waɗi ɗon zawjun, jaddun, akhawani. Fa'ida, nafoore. Lil jadd, no wodani mama soro on bi itibari sabu taskagol ma yufaddal, ko ɓurnete kon alal fardi e dow ndondi ndi, wujudan, woodede wo wa adaman e wasegol arba'ata ahwalin, alhaaliji nayi. Alhalul awwal, alhaali arano on, an yufaddila, ko nde o ɓurnete anil fardi ga e geɓal ngal. Aksara min as-sudus, ko ɓuri ɗuɗude jeego. Falil jaddi wodana mama soro on, haray no wodani mama soro on, falil jaddi haray no wodani mama soro on, khairun, moƴƴere, al umuru salasa, khairul umuru salasa, ko ɓuri moƴƴude e fiyakuji ɗin tati. Min al muqasama, immorde e ko senda kon, wa sulusul baqi e tataɓal heddingal ngal, wa sudusul mal e jeegaɓal jawdi ndi. Al halu sani, al hal ɗimmo on, an yabqa ko nde heddoto qadra sudusi, e mbere jeegaɓal. Fa huwa ɗum lil jaddi haray wodana e mama soro on fardan ka geɓal, ka farilla. Al halu salis, al hal tataɓon an yabqa ko nde heddoto duna sudus, ko hewta jeegaɓal. Fa yu'al, haray ƴewtante lil jaddi mama soro on bi tamami sudus. Jeegaɓal timmungal, timminangol mo ko ɗum woni jeegaɓal ngal. Al halu rabi'u, al hali nayaɓo on, Allah yabqa ko nde heddota ko shay'un hay hunde, listighraqi sabu yulugol al furudu geɓe ɗen, jami'il mali dendanangal jawdi ndi. Fa yu'al haray hande kadi ƴewtante bi sudusi jeegaɓal ngal lil jaddi wonande mama soro on. Fa fi hadhihi salasati ahwal, haray non e nder ɗi alhaaliji ɗo tati, tasqutu fukkoto al ukhuwa, bengotoɓe ɓen. Illa al ukhta, si wona bandirawo debbo, fil aqdariya, ka aqdariyanke, kama ya'ti wano woni ardirde ɗo ni. Fa'idatu nafoore. Yu'tal jadd, mama soro on jonnete sulusul baqi, tataɓal sakkitingal ngal fi ba'dil ahwal, e nder yoga e alhaaliji. Qiyasan ka mesirirgol mo, ka eɓɓugol mo alal ummi e hoore nene on fil umriyatayn. Ka ñaawoje Sayyidina Umaru ɗiɗi ɗe o ñaawuno. Li anna kullan, sabu goto kala, li anna, sabu non kullan kala minhuma e maɓɓe lahu hino wodani mo ɗum wiladatun jibingol. Bi mana goto kala e maɓɓe no jibini de goy. Babajo on hino jibini, nene on hino jibini. Jon non si baba ala, ko mama soro lonti, ara mama soro kadi no jibini, no nene jibiniri no. Wa li annahu kadi sabu kanko law lam yakun hay sewni lataki, samma ɗon du fardin jomiraɓe geɓe. Akhadha, haray o ƴetta e sulusul mal tataɓal jawdi ndi. Fa idha akhadha, so tawi woni o ƴetti sahibal fardi jonge ɓe ɗen fof fardahu geɓe muɗum ɗen. Akhadha jaddu, haray mama soron ƴetta sulsul baqi tataɓal heddingal ngal. Wal baqi ko heddi ko lil ikhwa wodana ben gotoɓe ɓen. Yumma gotoɓe ɓen. Walam yu'ta, haray yonnetaki al jaddu mama soron a sulusu tataɓal kamilan no timmiri. Li idrarihi, haray sabu lorrugol makko bil ikhwati nene gotoɓe. Sabu ko tawata kon o lorro e nene gotoɓe ɓen ko ɗum hatta o ƴetta tataɓal. Wa wajhu bangal muɗum ngal, i'ta'uhu ko jonnugol mo asudusu jeegaɓal, annahu ko woni la yunqasu, ɗuytetake anhu ga e makko jeegaɓal ngal ma'al waladi, wondude e ɓiɗɗo on, alladhi on huwa aqwa, mo anndanɗa hoore ma ko on ɓuri tiiɗude, ko on ɓuri handude e muɗum. Fama'a ghayruhu, haray ko wondude e tana makko, haray awla ɓuri handude, haray ko ɗo dambugal ngal gasi. Mi inni en da'iman, haray ko ƴi'al ngal e firo ngon mi